En puɗɗirima e indi Gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata. En puɗɗirima e indi Gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhammadou Cubaɗo ɓurnaɗo e winder goto mo Gueno yiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde men nulaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men sikki ala en garte émission men juddu jeeri en bismim kedi juddu jeeri ɗi ala no mbatten so wona goppen machallah mbeɗen mon beltiyiɗem e ayaw Piindi TV banam gorko mi salminim. Assalamu alaikum Oumou mi salminimama mi salmini aussi joom galle o joom Piindi TV o mi salmini caméraman uji mi salmini musidɗam garɗo tawtorede émission o Diadji Ndiaye mi salmini juddu jeeri gonɗo saram o mi salmini kalto pullo woni ina yeeɓa golle ɗe min mbaɗata ɗe ina welto hen. saɗa waɗa présenté hoorema yeeɓoɓe ayaw Piindi TV ko mbiyataɓe? Bon mbiyanmi ko ɓeytemi ko Hammady Samba Sow ko étudiant mbaɗowo gestion des ressources humaines licence 3 jeeyami ko diwan Podor o wuro ni wiye Ñanga Idi wuro Ceerno Adama Gaye. Machallah. ɗo jibinaɗa? Bon jibinami ko ɗo e Dakar kadi bon mbeɗa wawi wiide ni juddu jeeri yagal ngal wona hunde ɓoyde e yam kono machallah mi yaawi haɓanade pour arde e pulagu ngu machallah tan hooram haɗani ɗo jibinaɗa ɗo mawnuɗa eyyi ɗo jibinami ɗo muɗum hen sikki ala aɗa waɗa question réponse men garta hen kono surnom ma mbo ɓurɗa andireɗo ne mbiyatma DYHAMA e tigui men gartema ala no mbatten so wona goppen Awa Dieng a yewnano min ɓuuri. Assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe on calminama goto foof inde mum e yettode mum e mboɗo salmina mo ndendumi plateau mo tata Oumou Dieng e oɗo artiste joɗiɗo o e aussi mboɗo salmina kala yeeɓiyanke Piindi TV on jarama. machallah DYHAMA mbaɗen no gowɗen waɗirde had men nannude lowdi yewtere men en jii ka baɗo question réponse ko fate jalneka comme no waɗirte ni ɗum ɗon noon jiyanɗen ɗum koye ɗemɗe goɗɗe ɗe jolfuɓe ɓurno ɗum wawde wadde kono fulɓe hono men batti waɗande en ɗum kono noon ko surprise e juddu jeeri abbaki ɗemɗe goɗɗe ɗe etima wadde ɗum e ɗemgal mum holko waɗma motivé ha mbaɗɗa ɗum? Bon waɗi kam motivé ha mbanmi ɗum komi mbaɗanno ɗum e wolof déjà mais gandumi aussi mbeɗa wawi ɗum wadde e ɗemgal am ko dañoɓe ɗum e ko waɗoɓe ɗum ɗemɗe waɗɓe ɓe ko dañata ko min mbiɗa wawi ɗum dañde e ɗemgal am par ce que hande fulɓe ne jeeya ko ɓuuri hewde ɗo e Sénégal ɓuuri hewde e Afrique mbeɗa eɗen mbawi wiide aduna o fof ni fulɓe ɓuuri hen hewde min pourquoi pas ko mbaɗomi ɗum e ɗemde jenane fo mi waɗa ɗum e ɗemgal am so mi waɗi ɗum e ɗemgal am mami weltin ɓe ganduɗa gandano ni ɗum ɗo ina waɗe e ɗemɗe goɗɗe par ce que ɓe nanta ɗemɗe goɗɗe ɗe ɗum waɗi mi motivade hen mbeɗa waɗa ɗum e ɗemgal men. machallah ka étudiant aɗa rendin ɗum e golle ma bel wonko bonnanma e jangde ma? Bon mbeɗa wawi wiide ne ɗesi tardinde golle ɗe seeɗa par ce que ko tubakoɓe mbiyata ko on peut pas attraper de lièvre à la fois soit ɓuura ɓarade ɗo yete ngakka seeɗa kono alhamdulillah eɗen mbadda hen seeɗa seeɗa eɗen ƴeewa ko welata yimɓeɓe eɗen mbaɗano ɗumen mais kam ina handicappi jangde nde no fewi boom tawde ɗo kaldanmi ma ɗo ɓe joguino cours mo polimi wadde 14 heures donc cours oɗon koko waɗi annulé mais ko yidde tan pulagu ngu e yidde ɗemgal ngal e yidde fulɓe addani en ɓarorade oɗo partie ha eɗen goppa ko fonno nafde men dans l'avenir. machallah tigui rigui kono noon ha hande mi namnoma tan en ji question réponse ko wayni ñemtinde neɗɗo e toñangue beel a meeɗi ɗum wadde ha dañɗa hen probléme beel ina weeɓi walla ina satti e kedi beel moyen uji poɗɗi ɗi waɗirede normal aɗa jogui ɗum? Bon to banggal wadde question réponse e neɗɗo ha daña hen caɗele bon mi meeɗa hen dañde caɗele kadi mbeɗa sikki ko avant dernière vidéo o ko hen waaji goto enen fof eɗen keftinimo ƴettotoɗo tan ne naatan ƴetto fulɓe ko on meeɗi wadde live ne haala yam ne ƴetto
parce que oui mi waɗi question réponse mbeɗe jaabomo ko haalata e fulɓe ko ɗum noon noon ɓe sikki te waajo ko pullo kede hoore ko pullo e ko pullo woni big jazz ƴettoroɗo yimɓe o gonɗo France heddiɓe won noddoɓe ne mbaɗa kam encouragé aɓe mbayno leydi nde wonno min question réponse o mi ɓurani hen yaarude pour classe de neɗɗo walla ƴetta ɗum walla toñde ɗum ko fijiɗe tan e jaleɗe e jingande leñol ma mbasi yewede e hirjinde leñol ngol to batte aussi moyen o noon ne ngakki seeɗa par ce que en ngala moyen déjà ko anecdote tohos mo potmi haalde ɗo momi meeɗa haalde hay nokku woni téléphone am oɗo mo coonmi ko inscription yam ƴettumi ne wonde e jeune fille goto ne wonno France min hewno ɗum waɗande publier certains documents après o neldi kam quelque xaalis mbattum ɗum e inscription mo punnomi wadde 25 000 coonmi téléphone o par ce que mbeɗe soynono mémoire ɓurɗo mémoire mo joginomi o ɗum waɗi mi sodde on téléphone pour mi wawa wadde vidéo ji ɗi beltina leñol ngol won ko waɗi mi échappé ɗon jeune fille o ko wonema jeune fille o mi waɗanto noon publicité ji Instagram mi waɗanto noon publicité ji kala nden na mi waɗan publicité gratuite min gandodiri amin jewtida e jooɗi mi dumunno mi nannani haydara omo namdo kam koye hollum gonmi machallah mbimomi mbeɗa jogui probléme téléphone et tout ko hen woodi ko neldi kam jantinmi inscription mo punnomi wadde mbeɗa nelda ha joni mi haalan ɗum hay nokku hay panajam tinani ni ndeysan eyyi finalement mi lejjit tan inscription kadi comptam oɗon mo joguinomi jeeyimi quoi jeeyimi ɗum jeune fille neldinoto kam o omo waddi kam jeune fille goɗɗo en même temps ko on kadi ƴetti en charge ƴettude compte o tan mi totta ɗum comptam totta kam ko mbaɗirmi inscription très intéressant hollirdi machallah wona wonde juddu jeeri tan firti ka jibinaɗo ɗo a etake haydara gande juddu jeeriji nen eto in jiiɗi wonde ko mbiyeten ko ñan foof tan in namni mbaɗe encouragé par ce que yiɗɓe wonɓe leñol ngol so ballam tan yahat so joltam tan joltot wadde aɗa waɗe félicité mbiyaɗa kadi lawol mo gonɗa o ko ɗon wota acca ɗum mam artema ala no mbatten Awa Dieng an hande yeɓoɓe Ayaw Piindi TV ha tengti émission men juddu jeer sikki ala em jewninom a wayri ɗo no fewi kono noon namnotomami Awa Dieng en jii onon yonta hande ko luxe ɓuri wawde wuurde woni hen e mbo potimɓe wiide toujours sen gañitoñde noon mbiyeten golle galle zéro liggatake ñantade sinap internet Facebook Instagram TikTok hollirde ko ni mbami yonta hande o ɗon ɓuri wawde yarude kala mo ndesɗa hen sa nawi ɗum galle ma sur le plan wawi defandem hay sur le plan woni ma Allah faabo holko pamɗa hen eyi tata umu ɗon a haali gonga eyi yonto hande o et surtout minen suhaɓe ɓe génération amen o probléme en heewoya men par ce que min ɓuuri wadde priorisé ko vidéo liste mo ganduɗa galle moon a yiiɗa wadde toon haydara andal yaafin lohɗa ha laaɓa ko wutte ɓurɗo yodde e batan ma jaltina bonda ɗum mbaɗa make ma joddo jalta soit jalta aɗa soit disant aɗa ligguyo walla aɗa yaha aɗa wona ɗum ɗo entourage badilis comme les hôtels ɗiɗon affaire uji mo ganduɗa an a yeji hal sah finalement ka debbo liggey galle a watta hen haydam et aussi surtout jangde nde aussi par ce que début minen komin ciyanno ko ɓinguel taw ka debbo a finat subaka law hedde salatu en pina taw ka pitto pitta taw ka ƴogo ƴoga mbaɗa liggeya cewɗi foof subaka puɗɗa lor ha jaaha école mais minen moom fideri guiley dowam mi waɗata réveil am 6h30 mi ummo loroɗa calligguinɗa juula ƴetta juttema joddo mbaɗa make up ma tene koye janggoyo mbiya mi yeehi école taw hay dara watta sa atti 13h au lieu aussi mballaɓe e liggey galle mbiyano min hande komi tampuɗo journée amone muusi lenoɗa aussi paɗa bottare gottoɗa mbiya aɗa waɗa sieste heure jagol ma école kihiɗa jaaha école an a jeehi ka debbo liggey galle a watta hen haydara ɗum aussi joni mi amin jogui oɗon probléme génération amen hay probléme defte aɗa jogui par ce que ɗum tagui hen sah hay gorko sene resma sah mbiyata ko
min jinmi ko wonde ƴettana kam appartement parce que a hoolaki hoorema mais appartement o ɗum surtat on par ce que jiimi onon sukaɓe rewɓe so woni sukaɓe rewɓe fuutankoɓe nden ko mbayrunom koye Fouta cuhlel janggat hatta yaadata jignaɓe mum guese kañum ƴogat looɗe waɗa golle galle hay bismade hoɓɓe kamɓe ɓurmon wawde bismade hoɓɓe teddinde hoɓɓe oɗon hande so koɗo ari no enen juddu jeeriɗi ɗi toñirteni wiyete ko mbokku maire ɓe mbokku paaɓe en jaɓani wonde mbokku men koɗo garɗo ko hoɗon mbiya ko mbokku maire o ko mbokku paa o en jaɓta hay wonde bandiraɗo men par ce que tellement que woni hen poɗɗen ɓe wiiɗi wonɗo pawi koye men appartement ji mbiton ɗi nden curtotoɗon son goni appartement wiye dewle ɗe jaawi par ce que worɓe resoɓe mon ɓe ko luxe o ma mbaddi ndi yiyani ko woni nder taw mbaddi ndi feccere hen koko waɗa montage fof ko watte montage a faami so jomum darim naturel mbiyata ko wawa wonde so woni galle ko patta koye mum tottatama gote mon fof yawata ha ɓande keddiɗo probléme ar mais noon garen he frère men kanko en tant que gorko hol probléme dañɗa e rewɓe ɓe ko onon gon ƴamoɓe rewɓe gon ƴamateɓe holko pamɗa e maɓe gurdam maɓe hande vie luxe o bel a yahani yiddi baɗon awaje fawma ka ala aɗa woni élève walla in soynoyo ma ko gandanɗa hoorema ko ɓuuri doole ma ha hollitma ɗum hersani haalandem bon ko fatay probléme faade rewɓe kamɓe meeɗa ɗum dañde mais kam noɓe gurdini min mbiyammi ko koye jinnaɓe ɓe soɓe mbawi kam yaafade par ce que ɓiye kala noon nehruɗa ɗum ko noon wurdata par ce que no mbiɗa joni ni nden walla enen fuutankoɓe e needi ni joguiɗen ɗi e ko mbatten e ɓiɓɓe men ko sa jibini ɓiye a holli ɗum lawol ngol foti rewde tellota ko ngol ɗon lawol kono en ji ɗo juddu jeeri ɗi walla jolfuɓe walla goɗɗum e goɗɗum sen goni ɗo e Dakar mbiɗen ko eɗen mbaɗa copie e woɗɓe eɗen ñemba e woɗɓe ko ñembugol ngol ɗon noon nanni en aussi e ko ponnoɗen nanngude holko ponnoɗen nanngude enen ngannduɗen ko gacce sa wi pullo tan a wiyat gacce mbiya needi est ce que gacce ɗen en culmaki ɗum hannde ɗum woni ko gonmi e haalde joni gacce ɗe ɗon noon goni koye iwde seeɗa seeɗa par ce que sen jii ko kewete e internet ko neɗɗo pour TikTok tan jiɗɗa yimɓe ƴeewma aɗa yaltina terɗe ma ɗum noon enen en ganda ɗum hay so tawi internet ari an aɗa foti ko wonno e ma nden ko heddo e ma ha joni fotani iwde ha joni noon ɓen rewɓe ne waɗi kono heewani ne waɗi ɓe ngannduɗa ne nangi koye mumen nattani pour ƴeewde ko woni e internet wona question ngala les moyens kono ko coftana ɗum kadi ne neha needi moƴƴiri ko ɗum jiimi wonko mawɗo goto wino o wi sa are restaurant aɗa sood bottari mi tottuma exemple sa tottam demi plat a wiyam meeɗo no mbatta naata e restaurant aɗa jogui haalis ma aɗa foti sodde bottari sa tottam feccere plate a rokkam a wiyam meeɗo no mbatta sa meeɗi ha par no mbatta a moftat haalis ma jaaha ko jogornoɗa wadde haalis ma cooɗa a tottam a wiyam meeɗo sa haari a yahat mais bien sûr donc ko surtout debbo jiɗɗen wiide ɗon ko neɗɗo yiltono e ma e ko foti suurade ma e ko foti wonde ko cadeau e mum ko gandanɗa hoorema premier jour ma e dewgal kañum moftanɗa joom galle ma pour cadeau ala wona haalis kanko tottatma haalis tengma an ko joguiɗa ko pour cadeau tottudem sa holli ɗum jomum guil avant anne heewi hen jomumen so natti tawat kin kast ko ɗeɗo balɗe tan mbeɗe haalde e waajam goto mbeɗe salminawo de passage amzo yonta hannde wurtannade ko rappeur o resi ɗeɗo balɗe mbeɗe wiyamo heureux ménage ɗeɗo balɗe fof ɗo min jewtitta hen woni omo wiya wonɓe ngannduɗa haɗi ɗumen resde tan ko saɗirtuno ɗumen ko ne weebi ɗumen hande sa buure joom suudu ma sa yalti ko debbo ma salantoma ko jiya bedde baɗon ɗum ɗum wallahi so tawi a resat ko haalis mbatta ndesa mais won hen a resatani ay ari ɗumen beddaji donc ko ɗum waɗi aɗen ni heewi hen ni woni hen padani kalis ni mbaɗat ko beela ɗum waɗi
kal mbo ekkinaaki hen golle hanati suudu dewgal ma tikkan mbo waɗanim haydara so nden yonti wona yumma ummotoɗo te en ji hewɓe jangat ndef koye site internet uji ɗi tappe Facebook tappe mais site internet ko janguinma wonko heddoto debbo so wawa golle on wawa haydara men gartu awa e onon sukaɓe rewɓe ha hande wuurɓe vie de luxe jaɓani defte jaɓani badde haydara mi ƴeew noon maquillage o bel son keeɗima harnu mon walla harno joom galleji mon frère ha joni hande sa joguinomo waaju walla wasi en tant que JEERI jeune gonɗo e milieu o ettotoɗo ina waɗa ko mbatta ko mbiyata walla sa sohlin ballal hande ko ɓiɓɓe leñol ma mbawi wallirdem ha jawta ko mbiyata bon mbiyanmi ko jeune uji ɗi yoɓe jogo anniya tan foni wawi wonde par ce que milliardaire gonɗo ɗa o ko jogui ko Allah hokkimo ɗum Allah dokkuɗum ɗum o tagimo tagma donc on ma waɗe hakkille ma wawa wonde ina wona jogoɗa courage o pina heure uji poɗɗa finde ɗi mbaɗa ɗum e temps ɓasa rewde tan e internet aɗa connecte aɗa taldina hoore ma par ce que aussi internet o waɗiraka tan comme no yimɓe gurdiri hen ni finde tan e WhatsApp ñalla e WhatsApp hiire e TikTok noon sa rewi noon haydara gasata bon concernant aussi balle ɗe kam bon machallah oɗo saaha haydara en ngala ko wawi timminde hay caméra moƴƴo en ngala téléphone spark 4 joguiɗen hay 70 000 jarata donc so en dañno wallede e moyen pour dañen caméra walla dañen téléphone baɗɗo performant foti mbawi wadde golle ɗe ha ɓuuri yuɓɓude ɗum aussi ko hunde wonde fayida wona déjà bonni jangde ma nen bonno jangde ma nen tardin jangde ma aɗa yiiɗi wadde pour weltinde leñol ngol mais ko timmat ko a dañan ɗum wadde ko erade ɓiɓɓe fulɓe ko mbiɗa koye milliardaire uji jogade milliard nandude milliard ɓurɗum valeur ala coggu so neɗɗo ɓuurim jawdi ɓurɗum valeur enen cikkata kedi jangde ko pour dañde gollade hewɓe jumɗon mbima neɗɗo jangge ha tampi ala ɗo liggi ala ɗo golle non jangde wona pour golle tan jangde koko nafat sa liggima sa liggay kala ko mbaɗɗa hen ko bénéfice jangde koko nafat wadde jangde wona pour golle tan yom janggo ham jofmi tan mi dañ golle ina yiiɗa kono wona pour ɗum tan jangde nafat wonande wiyoɓe jangde ko bolle puyɗe wadde jaggu e étude uji ma juuɗe temdere hatta kadi ko mbatta ko mbaɗa ɗum ɓeyduma expérience te so yeehi ha yeeso nden ɓeydotoɗa andude valeur mum Awa Dieng ko mbasiytoɗa hono ma en choco en les filles choco bah moi je suis pas choco non rewɓe comme rewɓe dal mbiyata comme genre sax mbaɗanma ɓe conseillé no sawilam mbiya ko hay min sa totti kam mi ƴettat wi comme genre comme genre mako merci mbaɗanma ɓe conseillé wadde mane belle vie ene yooɗi ha maayi ene moƴƴi ha maayi mais aussi wadde géré galle mum ene yooɗi ha maayi te ala ko ɓuri ɗum yodde mo ganduɗa gona e galle ma aɗa waɗa géré galle ma géré foyer ma comme no peut être aɗa toppito yimɓe foof aɗa defa aɗa fitta aɗa lawja aɗa waɗa foof mais hattama aussi wadde liggey ma ɗum aussi ene waɗi fayida oto ɓe jejjit koɓe rewɓe debbo mom ene foti liggade mais aussi ene holko foti liggade galle mum aussi ɗum dal mboɗo wasiyeɓe hen mbaddi ina wawi nawdem ha ndeseɗa kurtoyoɗa kon jikku joɗɗinatma nder suudu ma. Et ça c'est vrai, et aussi don ene wiye panhaji ɗi certes aɓe tinni jinnaɓe ɓe aɓe tinni mais yoɓe ɓeydo tinnade e jin e suhaɓe mabɓe ɓe jangguina ɓe koɓe poti jangguindemo guilay toɓe goni suhaɓe mais neɗɗo akota ha mono ha para mbiya aɗa jangguinamo hunde mbiya aɗa nehamo ko wiyete ko bakke mahate gile woni kecce bakke ko noon mahate mais a wawi wiide ha affaire o yoora
biya ada juddu jeero joni machallah de biya ada ada mahadum dum wawonde donc jinnabe aussi yobe beydo tinnare rek e suhabe voilà question réponse glace NUIT et PULAAR glace NUIT et PULAAR on a mis d'aller on a dit fof NUIT est-ce que glace wadde son ganda totten question on ɗon yeeɓiyankoɓe émission men juddu jeeri men gare chat show musical mo wastama tourvo ɗum kanko machallah ko juddu jeeri cinneɗo tottidire question pulaar gote mon fof fudu konngol pulaar gote mon fof yettoto goɗɗo question ɓornade cumci ñantade no wiyete ɓornade cumci jooɗi ñantoɗa mbaɗa makki ndewɗi konngol ngol wiyete e pulaar no ɗum wiyete bonnade cumci ñanto bonnade cumci a haali ɗum e pulaar ha pari oyma ñantade aɗa ne waɗi mo foti waɗi synonyme mum ñantade eyyi ñantade fewnitade eyyi fewnitade kono nden konngol gongol ngol wona ngol ɗon hay o mujjeme ɗen somi posi ɗum question ma majji ñantade est ce que mi ƴetta question min kam taw ko haal Allah ñantugal tan gande sinkade non mais attends sinkade ko sinkude hunde ƴetta ko toon e pegge sinkeɗa ha oɗo an ka ñantiɗa waɗani ko toon e pegge e wadde jiiɗan sa nari a ware ɓorna comti sinkade ñantade ko pulaar sinkade wonko ɓeydoɗa hen ko cinkuɗa koye ɓandu ma ko toon e oɗo e ko noon tigui awa attaran mais question ji mon ɗin ɓuuɓi de question musɗo jiiɗimi onon ɗiɗi ko contre onon ɗiɗi noon kala tottuɗo goto question musɗo tan goɗɗo yo yofta jiɗmi piitede yo yofta ɗum ɗo ɗum ɗo garage garage tali no wiyete pulaar ha wona goudron mbiyatno ɗum kallu merci ale joni ko minute aji kewan tottum o tottitma aɗen min gonim ɗo tan ko rendinde mon bel mon dewgel keccel no wewe dewgel keccel ɓinguel wewano a wat fot ɗum andude ɗum haalam ɗo e émission joddi jeere wona goo wona ɗiɗi hollum ɓinguel rewano andi rewano hawade non il faut mbaɗamni o wa famde hawade mi andi rawandude aɗa hawade mais ɓinguel makko no wiyete dewol ngel wona dewol ngel alors gaccami jaabo ɗon so heewi wiite ko ɓoosaji so goto ɓoosani naati mera nande ɗum e anni o kanko no tottirma ni en welim anni fi ha ɓoosaji so heewi ko tottata ɗum ɗo no wiyete afalmi miijo bisimilla taw men yeehi taw men yeehi non pulaar ko fuɗɗi borde wi gilnanmi pulaar williranim taw ko 3 fois yo yaw gilnanmi pulaar willirani kam ala gilnanmi pulaar williranim gilnanmi pulaar willirani pulaar c'est dur boss gilnanmi pulaar willirani gilnanmi pulaar willirani willirani gilnanmi pulaar willirani gilnanmi pulaar willirani
ene tiiɗi e haaltiɗan gila nanmi pula willirani gennanmi pula willirani gennanmi pula willirani mbiɗa gilnanmi pula willirani gilnanmi pula willirani gilnanmi pula willirani e actrice o ɓingel rewande andi rewande hawande non il faut mbaɗamni o wa famde hawande hawande aɗa andi hawande mais ɓingel makko no wiyete dewangel wona dewangel alors gaccami jaabo ɗon eyi so heewi wiite ko ɓoosaji so gooto ɓoosani naati meeɗa nande ɗum e anni o kanko no tottirma ni welim anni fi ha mus ɓoosaji so heewi ko tottata ɗum ɗo no wiyete fammi miijo bisimilla taw men yeehi taw men yeehi pulaar ko fuɗɗi bonde wi gilnanmi pular williranim taw ko 3 fois yo yaw gilnanmi pulaar willirani kam ala gilnanmi pular williranim gilnanmi pular willirani aywa boss gilnanmi pula willirani gilnanmi pula willirani williranimi gilnanmi pula willirani gilnanmi pula willirani e haaltiɗan williranim mbiɗa gilnanmi pular williranim gilnanmi pular williranim gilnanmi pular willirani e actrice o art uddan gilnanmi pular willirani gilnanmi pular willirani gilnanmi pular willirani gilnanmi pular willirani non c'est pas ça ewa ala no mbatten mon frère no jiiruɗa émission juddu jeeri dottuɗen wasiyma e konngol ma sa jogui noon ko jiɗɗa haalde ɓerde ma son jaggina ɓerde ma ñoore ko poɗɗa yaltinde kala yeɓiyankoɓe keɗoma bon émission juddu jeeri o kam gila nden mi haali ɗum ni gila puɗɗimomi yiide mbimi oɗo ko émission poɗɗo dolnede poɗɗo rokkede doole par ce que ala ko ɓuri welde e wonde pullo enen fof eɗen gandi ɗum donc émission ari ko yiilade to fulɓe ɗesno majjude walla ndaari majjude omo wattu ɗumen e laawol mumen donc on émission kala ɗo pullo woni ne foti donnudemo kala ɗo aussi pullo woni ɗo e Dakar enen wonɓe e téléji goɗɗi ɗi e fof walla eɗen poti ɗum donnude par ce que sa donni leñol ma tan daña doole ko ɗum woni ko kalanmi émission ko émission baɗɗo fayida émission belɗomi aussi wallahi Allah par ce que won hen jogo complexe haalde ko ngoni ko par ce que mbawa kono so ne gaddene pawene eto haalde tan so ɓoyima jantu e men kadi ɗum noon wonat tan koye wadde multiplier ne ɓeydo wasu mo ponmi haalde ɗo walla ko jinnomi haalde komi haalama woni ɓe jogui projet ji kewɗi ɗi ganduɗa ɓe ɗum wadde kadi ɗum noon téléphone kam ɓe sikki wawa yaltude beddaji ne wiide film woni hen affaire uji ɗum taki tan inchallah on banggue somi dañi quelques moyens inchallah men jaa sur le terrain mbaɗen ko jiɗɗen wadde ko kadi ko pour leñol ngol foof wona pour min tan noon tigi machallah minen belto kadi eko notiɗa ko noddango nde tawno kadi weeɓani noddude neɗɗo notoma wona hunde wemde kadi aɗa tardi hen hande jangde ma e machallah yiddem wonde kadi mbeɗa waɗma félicité e waddem encouragé e weltanadem ganda aussi minen kadi minen caggal ma inchallah min goppatama teela so Allah jaaɓi Awa Dia mi wayni bandiraɓe bisimilla mi tata ma chéri e haala mi waɗi remercier bandiraɓe fof et aussi tata e wiide suhaɓe yoɓe otoɓe kul yoɓe ngar ɗo e plateau ɓe mbaɗat participé hay ɗo minen min sah début mbaɗa ara ɓe ganduɗa wawa nangude hay micro walla mbaɗa huccite kamɓe ha mbaɗa haala donc otoɓe kul yoɓe ngar ɓe mbaɗa face ɓe kaala ɓe jangga pulaar aussi par ce que hanki
mi hani nom sami joyi copine am god kalan mom ne be mi ala ngehen émission o wi kam non mi sous sa caméra mi sous sa halde et dum don aussi avec petit opure parce que ko haydara halde ni ko haydara parce que mbatta ko renforcer demgalma et aussi dum ene wadi faida. Voilà. C'est à travers émission NJUDDU JEERI wadi mam permettre ayam joni série du PULAAR kewde donc saabi dum garalma e émission NJUDDU JEERI fulbi cuptima hen badma e série en ji a jouer série ji kewdi wadde dum ko yettara Allah siftirinde bandirabbe émission NJUDDU JEERI enen kew nande yimbe mbi jette defte PULAAR mais wana pour jangude PULAAR addi émission NJUDDU JEERI ala mais pour sousnode fulbe mbaw sousti su koti galle mabbe jangale tawno émission NJUDDU JEERI minitaji badetedi don jidden ko jommen yo coach men mbawa jangude PULAAR ha won normal mais kal garde sa jodim sa hoti ma nimsu ka wawran PULAAR walla ma beydu hay sa wawin taw ji a fami won ko ngakki jitta ko beydude pour softinde bandirabbe yo mbaw PULAAR hersinaki enen fof ken NJUDDU JEERI te wonde NJUDDU JEERI hatta mo wonde sen ƴeewi bandiraɗo gorko oɗo machallah ina wawno wadde ɗum e ɗemgal gongal ɗo jibina ɗo mawni kono wadde ɗum e ɗemgal mum wadde ala no mbatten so wona jarnude sagataɓe dadiɓe dariɓe ngam sembinda men guile duwawuji mon guile korse mon machallah konngol goto mbeɗa yiɗma tan en jari dogde Safa e Marwa onon jarne no fewi yiddi mon e ko coftinonta men fof min ji machallah kon kedi cameraman oji ko wayni chat show musical Ndeye Fatou Massaly machallah kon non e invité men goddo njaayo yettete non mi yiɗa rewde yettode nde ɓe rinno haalde hen kay mbeɗa waɗamo remercier no fewi jaaji njaayi ko neɗɗo tinniɗo neɗɗo moƴƴo dokkowo conseil aji ndeysan hakkille o nde wonno ne selli machallah so conseillima tan sa yeehi a yiyat wallahi Allah tubaab yes chaque un grand homme y a une grande dame mais chaque un grand sey il y a un chaque un sey il y a un grand sey derrière mbeɗa waɗa remercier aussi de passage Diop Baydi Malick banam gorko moƴƴo sid fulɓe fof machallah dareneɗo pulago machallah kedir dokkuɗo men doole émission ngaji men Seydi Diop hay sa ala yettode denɗon mi jarnim mbeɗa waɗma remercier annene ndeysan parce que weeɓani quoi merci beaucoup mbeɗa remercier caméraman uji fof mbeɗa remercier aussi invité men oɗo machallah ko noon tigi bandiraɓe on calminama on jarnama ha gongol suweli jomiraɗo subhanahu wa taala